e ko adi fo en calmini kala yewi yanke Olyvizion to way wonde mondo anci fof en calmini en juurima en ñaguima duwaw en neldi duwaw oɗo de wiyete ko Abou idi sow Abou kalisaji hande o ɓuuri lullirde ene jeeya to Tigel Siri Ali Penda Abdoulaye golle kam ne jogono en ko heewi ni ko wajiɓe mbiyata ko l'homme de 12 métiers ko heewi gollama kono e oɗo saaha hande e dillaten koɗo haalirde RTS Matam ɗo e to banggue radio ji walla radio ko ɗum hande o ɓurɗen wawde gollude walla ko hen gonɗen ni neɗɗo kam mo wata ko wonde neɗɗo jamma e ñalawma foof woni hen noon ɓe ganduɗa ko jamma ɓurata jogade softede e wona certaine gueɗe woni yimɓe kadi ɓurata jogade softede ko ñalawma e wona certaine gueɗe min dal komi neɗɗo jamma komi neɗɗo ñalawma par ce que ñalawma ko hen gollete jamma o kadi mi wona beɓa ɗoygol no fewi mi yawata ɗanade ɗum waɗi kadi mi hulata jamma ɗum waɗi so mbiɗa yaha jamma kadi mboɗo weltonde tawno ala nguleki e ko en won certaine lappe yaademi hen jamma ɓuurnimi yaade ñalawma yiɗaɓe jokkodirade ɓe ni ne keewi won hen fuɗɗaɓe heɓede kono noon tan jiɗo mo jiɗmi hande jokkodirde tan e jaaji jokkodirde ko Farba Ngom Farba allo Farba sawa no mbaɗɗa e tampere Farba min dey ko Abou Sow mbiyetemi eyyi mbiɗa jeeya Tigel Siri mbiɗa golla noon ɗo RTS Matam ɗo emin jogui ɗo goomu gandanɗa hoore maɗa ne wiye galle Abou Thiam goomu RTS woni goomu pinal e gandal min golla hen golle ɗe gandanɗa hoore maɗa golle jooɗe juɓuɗe e nder guendi meɗen min darani dal ko ɗemgal ngal e leñol ngol kono min ngala doole Farba ka jurumdero ka ballowo ka Agnam hande ala fof ma wallan toon kono fam Farba an a wona neɗɗo Agnam tan an ka neɗɗo Sénégal fof tout Farba emin namni jungo ma e amen min ngala doole te min jiiɗi wallede pour min gona min pirta min gandanɗa hoore maɗa komin jiiɗi nawrude yeeso komin nawru ɗum yeeso Farba ko an min jakori ya wat hen jungo ma beele gandanɗa hoore maɗa komin gollata ko ne wawa gandanɗa hoore maɗa naftude kala gandanɗa hoore maɗa biyo mbimi e wimami haymo nafta haymo wona gandanɗa hoore maɗa biyo mbimi nafta kala Sénégal najo nde tawno ndeysan darnade guendi mum koye yidde hoore mum koye liminagal jeeya Farba Ngom miɗen ñaaguima fi sabilillahi an wona Agnam najo tan an ka gandanɗa hoore maɗa Sénégal najo kala ɗo miskine Allah Sénégal e woni so tawi yettimama aɗa foti gandanɗa hoore maɗa wadde maɗa jungo muɗum ɗum noon emin jakore Allah min jakore ma ya tinno balla min goomu amen oɗo no yaari yeeso no gandanɗa hoore maɗa o andira dans le monde entier min Pular haali ko heewi Pular wi ƴakke kaaƴe ko ha ɓernde gawri taƴo kono kaaƴe wona ƴakkate eyyi Pular wi wadde ko wawi jeeya kay mbadda ko Pular wi tati gueɗe eɗe catti no fewi eggude ɗo honno hoppude ko yinno e gandanɗa hoore maɗa wadde ko wino eyyi en gona yimoɓe ni à 100% kono eɗen mbaɗa hen e galle ɓuɓira pende ko moƴƴi eɗen mbaɗa kadi ka wawi kaya ko yewtere nde kebleten ɗo RTS Matam ɗo denɗiraɓeɓe koye mabɓe jananmi denɗam goto barinajo o meeɗi o jibini ɓiɗɗo noon o serte yimum ɓe gondani e wuuro ɓiɗɗo o yaade yimum ko muynowo woni toon ha mawni seeɗa dañi tan hedde gandanɗa hoore maɗa duuɓi sappo walla ko wayi noon o yiiɗi gandanɗa hoore maɗa artirde ɓiɗɗo o noon nehaki hay seeɗa andi barina mbawa nede wayno kono baba amen Sambarka ni hunde jiɓorimo kanko fuɗɗi mawnude o yeehi ardoyde ɓiɗɗo o
so ɓiɗɗo ari ga galle ga ko yiɗi fof ɗum woni ko wonata kanko wonda ko moƴƴo wonda ko dunaji ɓiɗɗo o ɓurini mo hoore makko o yi adoyri ɓiɗɗo to yummumen wuro fof rendi tefi ɓiɗɗo yo arde way makko hoota o wi ɓiɗɗo wi yahani ha kikiɗe kirɗo Moussa munnanke ladde nde noon ko ladde ñamgude sanni heewi parode yahatake jamma ɓiɗɗo feltoyi yadde makko wi ay joni ndehen hankkadi tawi hankkadi nangue daradade aynude o wayndiri galle o ɓe pokkiti kanko e ɓiɗɗo ɓe jaa hankkadi o ardi noon on ɓurni cayal makko tan aɗa fama tan cayaji barinaɓe o wini tan hankkadi omo taaɓo omo heeño hankkadi ɓiɗɗo ne rewi caggal omo heeñoto nangue muddema ko tappere ko kulloriɗo tan o wini ha ɓooyi tan o taaɓi tan waɗi bon Allah fayi mo jungo ɓiɗɗo ne wonno caggal tan darti wi jam baba ande kadi jogui liital o wi ala baba mi ala liital o wi ko liital tillugal ɗo kay ko liital kay ngal liital kay ko an liiti ɗum o wi ala mi ala liital o wi baba tottami liital ngal seɗɗe jini hen sa yiiɗa mi yaha noon mi hoota liital joguiɗa ngal tottam ɗum i babiraɗo o wimo baba mi ala liital o wi wadde mi yahani o heeɓi leydi o jooɗi baba waddi hen ha wi kof mawɗo barinaɓe e wimo joni jeen sin jettimo wuro o wi jeere taw uddi o wi somi yaha galle jeewo liito mi sodama liital ɓiɗɗo o wimo jeen sa soda liital mi walta toon o wi wallahi imi pokki teɓ haɓe jetti wuro o fayi to jeewo liiti o yetti bajo o forsi on yeeyimo liital o addi o tawi ɓiɗɗo ne jooɗi o wiya dañi o wiya ha mi dañi liital o wanni on liital ngel noon ko andi liital mbaɗi ko façon ngaji saxophone ene woodi tan o ɗumini tan ndeke ko saxophone tan liital ngel waɗi pe o wi baba mi yiɗa ngal o wi jinmi ko diirowal bangal base hono ngal eyyi bandiraɓe Allah jarama on jarama en jetti kadi o mo ganduɗa hoore maɗa ko kañum jokkodirɗen e ɗeɗo golle ha wawi yarude no yaari ni Allah jarama on jarama en calmini foof en ñaaguima foof duwaw en donima foof Allah jarama on jarama Allah waɗ gongol sawre weledade